yenti kay dañal adun no feewi hade makko dañde noon nene makko hay cuɗari mun yeeyi ngam ñammindeɓe nene makko yennama fiyama ƴattama sababude maɓɓe pour nene makko jooɗo taw ñamani nan ñamminaɓe aro ñande wotere so arti o ɗannima o arti o nodda dendagal sehilaɓe makko bandiraɓe makko hankadi ñamɗele ne ndefe yimɓe ne ñaama ko yarete ene soode yimɓe ne jara ñande wotere o jooɗi e sehilaɓe makko ɓe ñaama tan gila makko beddi gondi sehilaɓe ɓe ɗum ko haawi ɗumen ɗi kaari an jogui hen noon sehel makko on ko gawlo makko kala ko yi waɗi haalata ɗima an kam kaari an hande kay ɗo gonɗa pupoɗɗa ko weltade jala aɗa jogui ndi jawdi aɗa jogui naggam hande aduna fof nana huccite e maɗa yimɓe hankkadi ngara tan holko woynuma o yiiɗi hoore o wi ala ñaame tan min wonko ari en o miiji ko yummakko o tawi hande o mona nafa yimmiraɓe janami o mona nafa hande kori janani yummakko hande noon suddi leydi te ala sifa tampere nde yummakko tampana noon o wi waaji o sifani waaji o histoire hakkude nene makko o wadde noon o wi nene makko ɗeɓino sokede sababude maɓɓe jamma o fof nene makko ne jooɗi ronti ɗanade taw ñamade ne ñamlino ñamminiɓe sodaniɓe ordonnance weeti hade wedde waaji o wimo janggo ɓayde mi rewi ma ya yoɓam a jaɓani yoɓde te wona o ala wona o jaɓani ko ala o wimo janggo komi nawa woma laamu jamma o leyɗo ronki ɗanade o waali woyde sukaɓe en waaji o ari tawi mo ɗon yennimo ƴattimo waɗi ko watte foof joni noon ɗum saaha fof so arte makko o ronka jeyde hoore makko o wonay woyde tende o yeehi o ɗanni o acci jangde makko sababude ɗum o yeehi o ɗanni ngam yidde suurde jinnaɓe makko yimɓe foftinde jinnaɓe makko nde o yeehi hankkadi ha o fuɗɗi uditade koye nden hakkude ɗon jinnaɗo makko dutti woni hankkadi kala nde o jooɗi so miijima ɗum tan hankkadi o ronka jaggude hoore makko o woyata e so tawi noon Allah yeɗima a wurde e jinnaɓe ma nela sallah sallam o wi ɓiɗɗo wurduɗo e jinnaɗo ɗum heɓani aljanna on perdi ndes koyɗe jinnaɗo aljanna ɓiɗɗo ko ɗon heɓoto tinnoɗen e jinnaɓe meɗen tinɗen jinnaɓe men waktu o yonti kono so en mbino eɗen jajjino ina jogii ko heewi mbi ko heewi ko poɗɗen haalde hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo muɗum e tinnoɗen no feewi tinnoɗen jangge tinnoɗen ɗoftoɗen jinnaɓe men tinnoɗen janggen ɗoftoɗen jinnaɓe men moƴƴinen koddigal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi seedatano Jibril ina wasiyo kam koddigal ha cikkumi mataw so neɗɗo maayi ko koddiɗo makko ronatama ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam meeɗino omo hoddi e kefeero gooto kefeero o so fini fittat galle mum ha laaɓa fitta bedde mum ƴetta mbalis o yuppoya galle nelaɗo so fini ƴetta mbalis o itta ɗum ha laaɓa nawa puɓel to mbalisaji beddete weddo toon janggo kadi o fina kadi o fitta galle makko ha laaɓa o fitta beddo ara o jowa galle nelaɗo woniri noon ha woni dumuna nelaɗo so fini ari ƴeewi galle o tawata ɗo mbalis ɗum haawi nelaɗo noon nelaɗo yeehi galle makko salmini namdi sukaɓe wi onon kam to bamon woni ɓe mbi baba amen sellani o dumunno foof nelaɗo yeehi ha suudu makko to woni to ari salmindemo itti hunde kadi waɗi e jungo makko nelaɗo wimo o wi nelaɗo ni an ko andi mami sellani o wi ko miɗi yiyanno saaha foof tan sa fitti mbalis aɗa weddo gallam joni noon oɗo dumunno fof mi ƴeewi mi yiyan toon mbalis gandum kam ko hanma wadde ni ko won sababu namdi noon sukaɓe mbi a sellani gandum wadde ko ɗum hamma no garmi salminde ma o wi nelaɗo ndaari nelaɗo o wi an nelaɗo mi yiɗa diine maɗa mbeɗa añma ha woni somi fitti mbalis nufoyami koye galle ma i an hol foof no jogortoɗa miijo e ɓernde ko mbaɗanmami kono foti musde ni gara aɗa salmina kam aɗa ƴeewano mbaddu me ɓandu nelaɗo wimo aha jomam wi ko yomi ren haqqe koddigal yomi ren hurum koddigal ko ɗum tagi mbammi ko
daari nelaɗo ha ɓoye ummi o jooɗi o wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah mi seedima deweteɗo ala so wona Allah mi seedima an ka nelaɗo Allah sabu ko nelaɗo Allah tan wawi waade no mbaɗa ni oɗo bone mo mbammami fof an ala ko mbawɗa wadde kam so wona yobde kam nde ɗo moƴƴere min mi gomɗini Allah dendagal ɓesgam e enɗamam fof natat islam so Allah jaɓi sababude maɗa ay on nelaɗo noon jangguini en yo en ɗon hurum koddigal yo en jurmodira koddigal ngal ndeno ndiɗen hurumaji koddigal jarɗo on jafoɗon on noon min keblaki yewtere nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah en nani ko haali ko Allah jeeya ko leydi Mauritanie min noon o meeɗa kam yiide kanko Uwaysul Qarni minne kadi min nelaɗo mi meeɗa yiide mo kadi min o yiyata kam e aduna minne mi yiyatamo e aduna o wi Aboubacar hay an hoorema a yiyatamo o yiyatama yaw ka wasi Allah parce que annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Oumar ane Aliyu ma on jiido e makko ono sahabe ma on jiido e makko kala ne jiiɗonmo mbiyemo mbeɗo salminamo jottina noon kam mo salminama ɗum waɗi neɗɗo woto yi neɗɗo jawɗa ɗum ay o wona sahaba de kono nelaɗo haaliri e makko nde ɗo moƴƴere wi sahabaɓe ɓe so tawi on kawroyi e makko janggo ñaagoɗemo duwaw duwaw makko ko jaabete nelaɗo moɓe gondi o koye ɓuuri wawde jaabe duwaw kono nelaɗo jiiɗi jangguinde ɓe ko neɗɗo kala mo jiiɗa jogo e makko jorto moƴƴo jogo e makko jikke moƴƴo caggal ɗum nelaɗo wimi capan temeɗɗiɗi ujunere e leñolam omo hasbana ɗumen yowmal qiyamati ɓe naata aljanna sababude makko temeɗɗiɗi ujunere leñolam Uwaysul Qarni ene tefanaɓe ɓe naata aljanna ko majjaɗo e leydi ko gandaɗo to asmawuji ko majjaɗo e aduna gandoyaɗo laakara ni nelaɗo sifori Uwaysul Qarni nelaɗo noon wi mi yiyatamo o yiyata kam Seydina Oumar gila ñande hen nde naɗa haali kaɗo haala ano nelaɗo ruttodini Aboubacar rutti o woni khalifa kala nde hajjiyankoɓe ngari omo witta gueɗe Uwaysul Qarni omo witta gueɗe Uwaysul Qarni o yaha o namdo Yemen naɓe nelaɗo kadi sifi Uwaysul Qarni hay sifa makko no tagodi makko no tagori wi tagodi makko ko ni o sifori no walaba makko ɗo toɓɓere wadere wotere nan ɗo fatere nde wayi kono Bagda ɗum ɗo dirham woni fatere wonore seeɗa puccude koyngal puccu nelaɗo wi sifi ɗum wi wonde ɗum nani e walaba makko he pour fankanta so tawi ɓe jiiɗo yi andudemo no Allah waɗata hitande fof Seydina Oumar so hajju yoni o yaha Arafa o daro toon o wona e namdade seteji arɓe hajju o namdo soɓe ganda gorko biyete Uwaysul Qarni no Allah waɗata kanko Uwaysul Qarni ndekete omo diine l'islam nde o nani islam ne sallah sallam neli islam leydi Yemen ko ɗon ɓe nelaɗo nelnoɓe koye ɓen o gomɗini Allah o naati diine l'islam nene makko kadi o tumni ɗum o nani ɗumen islam woni ko kanko tan nene makko gondi so fini o woni koye service aji nene makko kanko wuppanta nene makko kanko lawƴanta nene makko kanko ñamminta nene kanko defanta nene makko kanko ñamminta nene makko woni o ala haaju so wona ha yummakko wimo wat feere kajjoya jaha jiya nela sallallahu alaihi wasallam o wi nene mbiɗa yiɗi kono mi accatama ha abada nene makko wiyamo joni yaadu e sete ɗannotoɓe ɓe jaha ɗannoɗa gona tan hayso ko lewru walli ɓide min accam mi wurat tan Allah wurna tan o wi nene mi watta ɗum ha abada mi accatama ha abada ni Uwaysul Qarni wondi nene mum woniri noon ha ñalawma goto kamɓe hajjiyankoɓe Yemen naɓe ngari hajjude nde ɓe ngari hajjude Seydina Oumar hitande foof ina yiilo Yemen naɓe ha o yehi toon ñande no hawre maɓɓe o salmodiri maɓɓe haaɓe ngayi on sa o wi ɓe holto yimɓe Yemen naɓe goni wiya e ɓeni o namdi leñol Uwaysul Qarni en wiya e ɓeni famille makko o namdi wiya e ɓeni o namdi o wi ɓe Uways bun Amir beele o arani ɓe mbi ala ɓe mbi noon bappaji makko nani babirawo makko nani nden noon Seydina Oumar namdima ala hay Uways o haali
Seydina Umar wi mo yumma ko no wuuri o wi aha yumma ko no wuuri Seydina Umar wi Allahu akbar wi sadaqa rasul sallallahu alaihi wasallam nelaɗo gomɗi jooɗoyi ha hitande wonde Seydina Umar ruttoyi toon ari arfa yetti tawi mo ɗon ne namɗo ha tawi mo dari waji ɓe mbi ko woni Waysul Qarni Seydina Umar salmodiri e makko wimo ko an woni Waysul Qarni nela Seydina Abubakar idi fof namdade makko ko nelaɗo sifino e makko wimo ittu wudere ma ɗum ɗon andi ɓe mbanno comci karminirɗi o itti lefal ɗum ɗon tan o yi fatere nde tan o memi fatere nde kam Seydina Umar o wi Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah nde Allah wurni kam ha jimami Waysul Qarni kanko ɗon hawa o anda ko woni haalede hade ɗum noon kanko Waysul Qarni nde bappiraɓe makko o nde hooti nde noddimo wi o Waysul Qarni min nde hikka min keeɓi ko hawni o holɗum o wi amirul mu'minina Seydina Umar gonɗo laamɗo juulɓe ñalawma hande o min ngari omo namdo yemennaɓe o rewi namdade yemennaɓe ha o namdi leñol men ngol ha o namdi famille men o ha o namdima o namdi hay yumma o wi hono Seydina Umar andi nenam no wuuri o wi kanko de namdi ay caggal ɗum hitande wonde nde o yi hajuri kanko Waysul Qarni nde Seydina Umar yi fatere nde yetti Allah caggal wi alhamdulillah rabbil alamin yetti Allah nde Allah wurni kam ha kawrume maɗa o wi gomɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo de gomɗi wono nelaɗo wino Umar mi yiyatamo Ali Abubakar yiyatamo min mi yiyatamo kono an Umar a yiyama caggal ɗum Umar miɗani so tawi eɗen mbi eɗen dippa e mayre ena wawi taw goɗɗum hiɓeta kono noon kadi alay sago sabu geɗe ɗiɗi Allah ina tentiniɗe geɗe ɗiɗi Allah wi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsan tagal nde mi ñaawi nde on ndendinta kam hay hunde min jommon holko Allah rewni hen jinnaɓe mawɗon ɗoftoɗe haqqe jinnaɗo so tawi ɓiɗɗo andi haqqe jinnaɗo no foti mawnude aɗa andi ɓiɗɗo o wawata andude valeur jinnaɗo e makko ha o daña ɓiɗɗo ay kala nde ɓiɗɗo dañi ɓiɗɗo ma o andu haqqe jinnaɗo no foti mawnude fof noon kadi ɓuri mawnude ko haqqe nene nena sallah sallam namdanoma holmo haqqe muɗum ɓuri mawnude e wondiɓe nelaɗo wiɓe ko yumma o wi caggal ɗum o wi yumma o wi caggal ɗum o wi yumma ha won laabi tati caggal ɗum o wi hol goɗɗo o wi bamma sabu haqqe jinnaɗo haqqe nene ina mawni mi addani en ɗo tan qissa goto oɗo qissa tan enen ma en jangu hen sabu goto fon jogui haqqille nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗino ñande wotere omo joddi e sahabaɓe makko omo yewtida e sahabaɓe o wi sahabaɓe ana fil janna ma Waysul Qarni o wi min annabi mboɗomi aljanna ɓeɗo wondi Waysul Qarni Waysul Qarni no o wona o sahaba Waysul Qarni o wona o annabi kono nelaɗo sallah sallam wi min mboɗomi aljanna ɓeɗo wondi Waysul Qarni sahabaɓe ɓe kawa noon e on saha omo wonde Seydina Abubakar omo wonde Seydina Ousmane omo wonde Seydina Ali omo wonde e sahabaɓe ɓe fof nde o haali haala ka sahabaɓe ɓe noon haawi e mbi nelaɗo Waysul Qarni mo mbiɗa o de minen min gandamo te min jiyanimo ɗo te hunde nde haawi ɓe holno ɗum haawiri ɓe nelaɗo sallah alih sallam kala e sahabaɓe mo manti cikkama taw ko on tan dañi o meeɗi jaggude jungo Seydina Abubakar o wi Abubakar ayi no jaggirmami ɗo ni o jaggi ga Seydina Umar o wi ayi no jaggirmami o wi ko ni maayireten o ayi ni mayirten ko ni gimmortoɗen ko ni natirten aljanna sabu so Allah nawi en Madinatul Munawwar nelaɗo sallah sallam lelorini Seydina Abubakar leliga Seydina Ousmane leliga ay ko noon ɓe maayi no jaggirno juuɗe maɓɓe o ko ni gurduɗen ko ni mayirten kadi ko ni gummirɗen so nelaɗo naati aljanna ko noon kadi ɓe gonirete o wi Abubakar an limanagal maɗa so tawi peesodirama limanagal yimɓe wonɓe nder leydi ma limanagal magal pees
sabu Abubakar woni goto mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalni wonde Allah neli ɗum o waɗani ɗiɗi e tati o fuɗɗi wiide mo sikkita won koyɗol ngol hoyɗum e nelaɗo wimo koyɗol magol o wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulallah mi seedima deweteɗo ala so wona Allah mi seedima an nelaɗo caggal ɗum kanko Abubakar sallallahu alaihi wasallam o haali sayyidina Abubakar sifuuji kawniɗi sabu sayyidina Abubakar woni ɗimmijo makko to lomtugal sayyidina Abubakar woni ɗimmijo makko to haaru hira nde hefere ɓe ndiddimo omo yaha Madina e hayre kanko sayyidina Abubakar gonduno to sayyidina Abubakar ƴetti jawdi muɗum fof ari hokki nelaɗo o alano ko welnomo e aduna so wona ko weli nelaɗo so en duttima kadi so sayyidina Umar Seydina ya wa alaikum assalam so en duttima sayyidina Umar nelaɗo innimo Farouk woni ceerno gonga e fenani nelaɗo wi so tawi annabi ina wonanno caggalam Umar ko an wonanno nelaɗo manti sayyidina Umar ha cikkama to sayyidina Umar ala hono makko ala o ari Ousmane te ƴeew e kawasi Allah ay ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo nayoɓe on hoɗon gandiɓe kamɓe nayo Abubakar Umar Ousmane Ali ɓeɗo fof ko isiraɓe nelaɗo kamɓe nayo koɓe isiraɓe nelaɗo kadi kamɓe kadi ɓuuri ɓallade nelaɗo ɗiɗo ɓe dokkimo rewɓe ɗiɗo ɓe o rokki ɗumen rewɓe te ko ɓe ɓuuri ɓallade mo ko ɓe goni nayo lomtiɓe ɓe caggal makko ñande wotere mo wondi e nene Aisha eɓe goni suudu sayyidina Abubakar yetti hongi damal ngal nela sallah sallam wi sayyidina Abubakar bisimilla o naati taw nelaɗo ne ñongi koyngal tuuɗo mum ha korlal ngal ina yalti woɓɓe mbiya buhal sayyidina Abubakar naati omo wonde nene Aisha caggal ɗum sayyidina Umar ari hongi damal o wi holano wi bara sababu nde ɗiɗo waktuji ko ɗin waktuji woni ɗi sahabaɓe ɓe mbaynortono galleji mo mbayno koreji mumen wonde emin jaha mayoyde emin jaha kono min ganda so min garta ɓen pijirano diine l'islam ko enen garata e zamanu hande o neɗɗo yami ala temps walla mbiɗa jaggi ɗum ɗo hami gayna te Allah gurdam maɗa fof Allah ala ko sohli hen so wona oɗo diine so wona nde ɗo julde te awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salat fa idha salaha aflaha wa anja wa in fasadat faqad khaba wa khasira ko adi fof ko neɗɗo ina hasbire yawma al-qiyamati e golle ɗe o gollanno e aduna teskoɗen ko nde ɗo julde so tawi julde nde moƴƴi o malama so julde nde boni o heeɓi haaju ko dogete ko fof ko tampete ko fof ko ɗum ɗo ko nananno ɗen annabaɓe ko nananno ɗen seeremɓe men ceerno Saydou en Cheikh Oumar Fouti en dendagal seeremɓe ɓe ala ko ɓe dogananno ala ko ɓe tampananno so wona oɗo diine l'islam ɗum noon tinnoɗe no feewi tinnoɗe jangon neɗɗo kala ko wawi wadde waɗani ko hoore mum sa jangi a wawi diine ma aɗa woni ɗo siiri ɓuri fof musde e yurminade ko neɗɗo wona e cukagu mum janngani yaha ha mawna pour jangga ko caɗele a yiɗa janngu tawa wonde sabu hankadi haqqille maɗa hankadi haqqille ƴoƴi wona hunde fof watanade haqqille he ɗum noon ɗo gonɗon sukaɓe ɗo haydara oɗo saha ala ko waɗɗi on mbaɗe feere jangon gandon diine mon keɓon no ndewirɗon Allah ta on tampani tinno ɗon no feewi raɓɓinare Ceerno Siraji jaram Allah ɗi ɗe andanaɗi ala waktu hen goto mo juulanɗa Allah mo Allah jaɓi sabu ala e waktuji he mo ganduɗa ko ɓuri hen bonde kadi neɗɗo wasa jangude wasa kadi rewde kadi andude wona diine ma fof ko tukkuɗo mum ko aljanna ɓaɗi julde ma nde fof joni noon jomum nawe to juulete julde nde juuleteɗa nde nde ala sujudu nde ala ruku ko julde du'aw joni waktuji maɗa ɗi julɗa e gurdam ma ɗi a timminani ɗi beele joni ndeɗo julde nde juuleteɗa nde ala sujudu ala ruku beele ndeɗo ina wawi timminandema julɗele ma ɓennuɗe jabogol ngol ko ala wawa kono Allah ina hokkuma temps gurdam ma neɗɗo ko min mahdi ilallah hakkunde tekke e ɗabri ɗo sooma e tekke o somte e tekke o soome e tekke o watto e ɗabri makko nden hakkunde na sallah sallam wi ko ɗon neɗɗo janggata anda diine mum tinnoɗen no feewi
aduna fof so en ndendi mun en dewda e makko Allah ñalawma ma ara serta e mabbe kambe fof ko antane hoore ma aduna fof sa rendidi e makko ada wofda e makko Allah walla ada rewda e mabbe Allah ñalawma ma ar certon ko antane gabri ma hay so neddo ruttidima e jinnaado mudum kanko tan gabri ma kanko tan e namdal makko dum non tinno den no feewi ko haalete ko ñalawma ma ar laaba ma certa wonani tindol tawi na ko haalete ko walla ko waajete ko naniranoda dum en ko tindol ñalawma ma ar wasa wonde ma tindol ko buri mawnude fof ko ndeedo julde non ko buri sattude fof ko ndeedo julde kala ko buri sattude ko Allah ina rewire ndeedo julde ko buri mawnude fof ko julde nde ko buri sattude fof ko julde nde yow julde nde dendagal qawaidul islam ko nelaado sallallahu alaihi wasallam le Allah addanta mo dum nde neli ko sayyidina jibril yo artata ne sallallahu alaihi wasallam kono jew julde nde e mawnude Allah e hormaade julde nde nelaado sallallahu alaihi wasallam Allah yidi hokkude mo julde nde o itti nelaado sallallahu alaihi wasallam ko makkatul mukarram neli jibril ara nelaado sallallahu alaihi wasallam makkatul mukarram addimo baytul muqaddas woni Palestine Jérusalem ko baytul muqaddas woni suudu ndu wondu Jérusalem nela sallallahu alaihi wasallam tawi don fodde temedere ujunere annabi e Allah nelnobe fof kambe fof nela tawi don o julne be kambe fof e diine baba Ibrahim dum woni be laylatul mi'raj israj nela sallallahu alaihi wasallam o wayni be don o faydo asmauji asman arwanijo o tawi don annabi asman dimmi asman tatabi kanji fo annababe fof o tawi be asmauji di ha o yetti e nokku biyetedo sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa sidratul muntaha don woni sayyidina jibril mo kanko don haadar e bagari habe jotti sidratul muntaha sayyidina jibril wi nela sallallahu alaihi wasallam min de ko do woni palasam ko do kaadami ko Allah nelara kambe de yaha e aduna he ko foko do tan kaadami nela do ma anon ko a wi mi noto e jomi sa wi mi noto e jomi mi anda jomi to woni te addi kam haado jon holno jarami jibril wi mi anda jomi biido yaar haado kanko andi non na wittama te ka wasi Allah kanko sayna jibril Allah ina andina nelaado kanyum ala to ala de be ngari e asmauji dinde nela sallallahu alaihi wasallam e jibril be kawri don e malaika goto malaika o ina fay leydi jeede biri jibril namdi mo musidam holto paada o wi ko jomam noddi kam o noduma holto o wi leydi jeede biri ay Allah ina holla nelaado kawsiji wonde ala to ala kanko Allah ina noddamo yeso asmauji jeedidi sabu sidratul muntaha woni ko do asmauji te odo kanyum wi ko Allah noddimo ko lesdi leedele jeedidi nelaado do dari tinani tan ha hunde biftimo do haldata jibril e be jeddondira ko ni hunde biftimo o tinan tan ha hunde joddinimo e nokku o nani hay ledde e kudi ina biya la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah hay kudi e leddo nani inna Allah inna mo kanko nela sallallahu alaihi wasallam ay dum woni to qur'ana wiata wonde Allah wi o balli beydi kadi ballade fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a ay ko dum woni Allah wi o balli Allah wahyi maccudo mum ko wahyi mako on sa non Allah itti fodde capande joyi waktu tottimo won ko haali ko waddi Allah kono won ko haalani dum hakkunde mako jomi ko Allah itti capande joyi waktu tottimo wi mo nawan ummatu ma o mo arta o ari ha e asman jeego biijo e le ko don o tawi sayyidina Musa alayhi salam Musa namdi mo holko yahanno o haali Musa wi mo no foti waktuji Allah rokkuma o haali Musa wi mo ruttu Allah usamma sa hi be ma be baba ko gaynde o rutti to Allah o mo ustane waktuji do mo arta mo ruttane o arta ha heddi waktu joyi tagal Musa wi mo haydum ya Allah usamma o wi hangari mi hersi accu tan dido mi yaha mi baddo yaha hen ay din waktu joyi di adduno din waktuji joyi woni sababu kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam o yaltinira galle ba makko o yaltinira wuro makko adi fo ko nyaagaade yafuya ko adi fo ko nyaagaade yafuya ne wayta wodi ne wayta boyi ko yoddo ndo odon pada min tardi arde musido hono ceerno Hamdi Siraji min jettamo min jarnamo kadi min jettanamo Allah emin duwanomo sabu katantagal makko
tinnare makko darde makko hono makko en gasata e nder wuro ngo kono noon pellital ngal o jogii ngal e kiramɗam o jogii ɗam e yidde nde o jogii nde yidde naannude gandal e koye sukaaɓe yidde wallude renndo ngo ɗum wonaa huunde weemde te hannde ina lime duuɓi sabu alhamdulillah rabbil alamina gila min jottondiri ko ɗum woni ko nganndirmomi minen noon e welsindaare amen kono yidde makko e teddungal makko ɗo amen ɗo famɗaani sabu sahaa fof so yimin omo ñaago min nde min garata e duɗe ɗe min ballodira e makko ko faati alhaali ko wonaa ko nde wonno ko gonɗon e dow mum koko enen fof ndendi ɗum enen fof hannde ko en ɓesngu Madina ko en jibinande Madina woni yidde meɗen ko ɗum ɗo ko gandal sabu ɗum tawuɗen ko ɗum tawruɗen jinnaaɓe men ɓe ko ɗum tawruɗen seeremɓe men ɓe enen ne alaa ko yooɗi en so wonaa ɗum min mbawata haalde ko diwi ko kalɗon ɗo ko min mbawa haalde ko diwi ko jimɗon ɗo ko walla ko jangtiɗon ɗo e andu diine ma sifa gandal kanko Ceerno Siraji en jettanamo Allah no feewi duwano ɗemo yo Allah ɓoyno ɗum kono kadi Allah tabitinmo hen Allah hokkamo hen moyen ɗo yiɗi yettinde rendo ngoɗo Allah newnamo yettinde ɗon rendo ngo sabu ɗum ɗo kadi namdi ko jogade moyen sabu jomum ne jogui haajuji ne jogui ko foti wadde Allah wallita ɗum e oɗo sifa noon ko dañde moyen wawde wadde no jiɗiri waɗirde ni min mbasito noon tan ko yon ɓeydu tinnade janggol gandal onon pularenkoɓe ɓe mbi ko heewa eyo so famɗi surat so heewi lamminat ye hakke gandal no yooɗiri wonde gandu no yooɗiri Allah namdi beele majjuɓe ɓe anduɓe beele ɓe poti Allah wi ala ɓe potani beele anduɓe ɓe e majjuɓe ɓe ɓe poti Allah heɓiti wi ɓe potani gando goto o wi walla woɓɓe ne mbiya hadis o ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam habrima o wi ko nawmul alimu afdalu min ibadati ljahili nawmul alimu o wi gando ɗoygol makko ngol ɗanoto ngol ina ɓuuri dewal Allah human binne ɗum holno famorto ɗoygol gando janguɗo o wala ɗanade human binne wala rewde Allah kanko ɗoygol makko ngol ɓuuri moƴƴude human binne o dewal muɗum Allah ngal beele ɗum ina susni haalde kono nelaɗo ina jogui dalil mo haalir ɗum kadi ina jogui kadi sababu ko ɗum haalira firti ko neɗɗo fotani majjude on jangiɗo joni gandal ina waɗɗi debbo mum ina waɗɗi gorko mum sallallahu alaihi wasallam ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ɗaɓɓude gandal ina waɗɗi debbo mum ina waɗɗi gorko mum sabu so tawi neɗɗo janggani andi Allah somo rewa Allah dewal makko Allah ngal o woni e wadde ngal ko sabotage holko taki jangoɓe français ɓe jomum en gila CI ha CP ha jaaha université ha daña diplôme ji mbaɗa concours aji ƴette liggey goto fof e matiére mo yaari kala goto e matiére mo yaari totte ɗumen yo liggo sabu ko ɗum jangi est ce que joni janguɗo jangde wonde so tawi a nawi ɗumen a wi ɗum yo won pilote avion est ce que woɗum cuusowo jolle on avion fof koko jangete doctoragal koko jangete gande ɗe fof kode jangete kala ko aɗa janga kala ko aɗa waɗa ko ma naweɗa taw mbaɗɗa formation janguineɗa taw kolleɗa ko ni watte affaire janguineɗa e bindol on saaɓe mbaɗa pratique woni hollede nde ko ni waɗirte gokken exemple neɗɗo mo meeɗa mo meeɗa wawde oto daroɗo o jolowe ngare mi nawa on hol jaɓo yaade ay goto jaɓta yaade holko tawi ɓe jaɓta yaade ɓe gandi o wawa joni noon est ce que ina siiri neɗɗo mo janggani no diine
wiiri o janngani Allah rewrete o ardo en ɗo wiyamo julna en est ce que eɗen jaɓa ayno en jaɓirta neɗɗo mo wawa oto ardade en wiyane sofira jolen no ɗum sirirani sabu en ganda to nawate ko noonne kadi wasiri Islam ko ɗo tare terde to kengol e togol bosɗi mum ko jo bo seeɗade mo deweteɗo ala sumana Allah tan gol e wonde Muhammadu ko makkuɗo makko ko nelaɗo mo ɗiɗi tokkutoɗa juuli kadi ko wara lewru kor nayi totta asukal joka joya suudu ka teska ko adi fof waɗɗade e neɗɗo nde helli fof ko andude Allah e nelaɗo mo Allah noon andirte koye sifaji walla maale ɗe waɗi ɗe ɓe wiyan ko andude no moƴƴinirta farillaji ɗi Allah fawi e dow makko ɗi julde korka askar hajju e ko nandi hen ɗum ɗo ina waɗɗi e kala kellifaɗo andude ɗum e gollude ɗum sarɗi somo wonde hakkille maale kelli fiya ko wattude mon yaade fudde leeɓi woɓɓe hebde duuɓi sappo e jeetati ma wattude fiila ma ƴettude reedu ɗeɗo geɗe kala he ngel jomum tan helli fa mi salmini on mon kallinɗo yettore mi salmini Oustaz Amadou Tidiane Ba onon ɗon kawtete inde leftanare mon ɓe andu din man ko damal laabal laaɓe walla tagi ittude ɗum ndiyam laaɓɗam ɗo wonno soɓe e longal salli ma yewi ɗum leydi laamu ɗo wonno tamamum kuje laaɓɗe cap kala ko wuri ina laaɓi kañum e kala jamanu so wona hen ɗoɗon kala ko ma ina soɓi so wona hen ko ala ƴiƴam e kulle ndiyam hayso angel wuro e jeeɗi ko duuɗi e kala ko daggi so tawi koko hirsa neɗɗo noon ina luura e mum ɓuuri yarede ko ina laaɓi hay sinno ko keetere kala ko yaltata hende sikko gadorade e ɗum ina laaɓi so wona gopte neɗɗo e kullel karmo ngel ñamde walla ñaama welcole kañum e kaade kaɗum e makkon ma walla mani maji tuure wayli e ɓoccone ɗumno kosam nan kañum ko ɗam ɓira e mum ko so ina daggi aɗam laaɓi so ɗum dagaki ɗam soɓi kala ko yaltata hende so famo rewani laawol ko wayno ƴiƴam juro jam goddi ƴiƴi ɗum koko soɓi so ɗo ina wawi somnude ko wayno lamɗam catɗum so landarama fayande walla nebam catɗum so kaalirama walla ndiyam catɗum so saddinirama ko hono noon soɓe jani e ñamde so tawi ko leer ɗum ko wayno gosi lewru kosam ko nandi hen ko wayno gosi lewru kosam e ko nandi hen ɗin woppede tan so tawi ko tindi ko wayno ñiiri ko fodde soɓe ɗe tan huytete ko heddi ko hutore so kullel yani e ko wayno woynugel maayi toon e fodde ndiyam ɗam tan e kullel ngel horse hen hunde soɓe jani e mum ina dagui hutorede ga ko wona neɗɗo e jama coɓe ɗe e hoore mum kam hokkiri tan ina harmi hutorade kañum e kalis ko wayno gennugel lees e ko nandi hen e wadde ɗum ko aldinotte e ko sagguitorte ina harmani gorko ñantorade kañum e kalis so wona fodde feƴƴere kalis danejo taw ɓurani buuɗi ɗi ina dagui so tawi ko tongol ñiire hinere ma belnol kamile e silam rewɓe noon ina dagnana ñantorade ɗum kala noɓe jiiɗi kadi eɓe dagnana ɓornade hariru tasko kala ko wiya ɗo ina laaɓi ina dagui ñamde ko wayno liɗɗi en e gueɗe maayi foof kañum e kala ndiwri so wona wilwina kulle jeeri foof nehetede e nehetade kala ko jomum wawi hen ñamde foof ina dagui hay kullon leydi guila e guilɗi kirir hay foof ko jomum wawi hen ñamde foof ina dagui hay boddi so a wawi dadde e tooke mum ina wodanma ñamde woni ko harmi ko ganduɗa hay so hirsama dagota ko mbabba ko wuuro eɓe ladde foof kañum e puccu e mban puccu walla ñamde leydi e soɓe wandu ina luura e mum yalli koko harmi walla koko aña ina aña ñamde kulle congooje ɗe ko wayno unɗude boyiji cewɗi e baroɗe ko nandi hen ko wiya ɗo ina harmi ko daganaki neɗɗo ñamde ɗum so wona taw ko lor joñum hen so yettima ɗo ganduɗa so hutoraki ɗum tan o maya ene daganimo hutorade ɗum hande haaji makko gasi hen foof en calmi bandiraɓe kala kuuɗon en calmi Kacca Tidiane Ba yantata suudu makko e galle he jiɗirtamin windan min jangde on jangde hewde nafoore wonde ala Allah tawɗo winde naaɗo muɗum sallallahu alaihi wa sallam mata anduɓe ina poti aɗa ganduɗaɓe o wi kadi aya goɗɗo ɓuurata hulde Allah jeyamo ko anduɓe ɗum won jangde ko hunde waɗɗide nder l'islam wonande gorko e debbo saabu ko jangde timminta hakkille neɗɗo suuɗo gurdam mum ɓamta jikkuji moƴƴi wonan ɗum fitirɗo yeeno ne ɓera ɗum holla ɗum lawol gonga debbo ene foti janginede no gorko ni saabu so debbo janginaka wawata wallude ni haɗa ɓesgu no hannirta ni sabu ɗum addana sallam toɗɗina rewɓe ñalawmaji ɗi jangintaɓe ɗi so jangani waɓe haw gasani o sikka rewɓe nanani saabu woɗɗine sappeji men e sappeji worɓe ɗi o seeka sappeji worɓe ɗi hawitto sappeji rewɓe ɗi o jangguin ɗumen saabu yidde jangginde rewɓe addana sallam wiide hoto kadi e hoje Allah ɓe yahata jamaji Allah to ɗum ko haɓ tawtire jangde wonde nde ko jamaji gonnoɗe ɗe gandal kono sinno wona ɗum julde debbo e nder suudu muɗum ɓuuri hewde baraji e julde to jama saabu ɗum kadi addana sallam yeniri rewɓe tawta kummirgal hayɓe juulata e maɓɓe ma tawtire jangde nde kadi ɓe kebbin dental juuɓe ma won mbiɗo min jaaɓi debbo ne foti janginede diine joni noon fiɗi janggude debbo gande aduna ɗen eɗen mbiya aduna o ko Allah tagi ɗum e kala ko woni hen gandal nafoore renda ko Allah yamiri yo jangge janggal wurta ɗum ɓamta ɗum koye dewal Allah jeeya
e nder rende men hanki sinno wonano woodi ɗatowo e tafowo e cehowo e cañowo e gawowo beele ma go rende fewan beele ma jamaji e jumaji ndara toon andu men tawri janngol meccale kala gonɗo e rende julɓe i farillaji fawiɗe rende men jeeya so tawi ɗum wonnaka timmi yimɓe fof mbakka dinata te ko debbo e gorko foti on farilla kono won yimɓe jaariɗo debbo fof jangane ko juuɗu tan o fotani janganede hay bindol sohno gande goɗɗe addiyankoje ɗum famnaki ko fawaki e dosɗe l'islam won debbo goto wiyete Sifiyaw e Abdoullahi wi nera sallam yiide attutami wonde Hafsatu o wi an kam ko hamma janggude muccugol nun hono jangguirɗa bindel ni oɗo Sifiyaw noon ko debbo darilla gam habde human binnagal rewɓe rendo mumen gam habde human binnagal rewɓe rende mumen te nera sallam settanima te ko wona ɗum ko hay goto yiiɗa docteur gorko juume joom suudu mum walla bande mum debbo diine l'islam dosɗe l'islam ko ɗoftade terɗe konngol yetugol dosɗe mum ko joyi go seedade mo deweteɗo ala sona Allah tan go wonde Muhammadu ko maccuɗo makko ko nela diine ay musolinde gilfutagi jilum ko neberne yanana sama diine domiɗo dongal tedeni l'islam tan suna yoɓi sinani diine nakano amme dolla Allah alino ceernam walyaɓe kawri alati dokal fotalla jomen woni nofti diine seremɓe kaali mbari defte bindi armuɓe jangi kajamakwa diine arokkama girgol e nerdeme annabi ha feñi wajika sunnaji diine aronki Muhammadu bibajo aminata kam seku tijani ɓe dowo diine enen fof jumma o caggal ga hasim e bandiraɓe moƴƴiɓe Allah jarama on jarama no fewi caggal ɗum ko yettude Allah no fewi e banggueji kala tengti noon e ñallugue hande gue saabu teskade en dañiɗo koɗo mantiniɗo mo ganduɗa no mbiɗen ñanden ni omo aranno e duɗe he ko adi hande kono ko wayi duɗe ko e le woni dumu no juɗɗo seeɗa e waɗi dawal no fewi saabu heɓe mo nanɗo enam en gasa taw tawaka ñalawmaji ɗi waranno e jilluji e duɗal ngal kono guila to mustala to haɗo galle Allah jaago en ɗo omo aranno e duɗe he jillu no fewi kadi omo naftano duɗe kadi no fewi ha ñallugue hande kadi nden nafoore kadi en yiyata kadi gasani saabu eɗen gandi jewte makko pindinoje pamminoje jertinoje kono kadi kirjinoje kadi fewde e ɓamtare eywa saaha fof kadi en dañanno ɗum e makko mato noon lombere wonde ɗo nde waɗi saaha juɗɗo noon no fewi ha yetto ñalawma hande o en keɓanimo waɗi ɗum ko haajuji e gantuji guila e waso joɗade e ko nandi hen kono hande o kadi en jetti Allah no fewi nde tuma kadi dañƴe kadi Oustaz Amadou Tidiane Ba ɗo kadi yilli en duɗal ngal kadi duɗal mumtuɗo Diop ɗo e Medina Gounass wadde ko beelama mawɗo enen foof kadi en beltima ewa weltare nde noon wonɗo tuggi kono ala ɗo nde haaji en jettiri ɗum Allah no fewi en mbiyam bisimilla makko bisimilla noon ko baba tan nde tawno ko hunde adorade kono enen fof eɗen gandi koye nokku makko ari saabu baɗiraɓe nan ɗo miñiraɓe nan ɗo bandiraɓe nan ɗo foof nan ɗo enam ewa wadde noon firti tan koye nokku makko ari kanko fonno bismade noon en jettiri ɗum Allah noon kadi en mbiɗema kadi bisimilla makko e duɗal ngal saabu ko enen tawi ɗo enam so ɗum ɓenni Thiam Tidiane min jinno jaɓɓarade mon foof hono waɗeɗo yimɓe caggal ɗum emin jinno fonde fay soko sukaɓe ɗiɗo ewa defto banggue andujini ma hen ɗiɗo waɗa ko kaali banggue jangde hen goto waɗa ko haali banggue ñarugal woni ɓornanteri ewa holko haala hen ɓeɗo yimɓe joyi min mbanno programme no foti fof hay sinno ko ɗiɗo ɓe gara kaala andujini ma caggal ɗum heddiɓe ƴewanamɓe feere so Allah jaaɓi inchallah e oɗo saaha noon duɗal ngal min janggarɗo en nam ko deftere tarago fuɗɗorde nde e deftere hiisa ko noon kadi deftere andujini ma amin jangga noon deftere wotere nde woɗi nde wiyete ko battuɗen koye men deftere nde ko Ceerno Amadou Tidiane Kane to Galaw winde nden ɗenne kadi jitta bindal mum sahaji min beltoro ɗum ko noon kadi ɓe bindanɗe goɗɗe ko deftere wonde nden noon en keɓani titode e deftere nde kadi deftere nde kelle fof ngala inde deftere nde kono ko deftere hewde lowdi hewde fayida no fewi e banggue gueɗe rendo ko nandi hen to ko juɓɓudi mum ha e needi mum ha e neesu mum e ko nandi hen tenkinen e nesuji meɗen to banggue l'islam
nden deftere kadi eɗen ballitoro no feewi wona ɗum ko noon ko defte cenjalaɗe tan ɗen tan fayide min ɓuuri hutorade e nder duɗal ngal noon sikki ala woni ɗo koye duɗal ngal ko hedde temedere e mankude seeɗa somi juumani walla Salmat foti wonno duɗal e temeɗɗe ɗiɗi temedere eyi jiri Allah ƴewani lisi wonon e tongol tan mo ƴeew lisi o kono ko temedere nde kam ko so hayso fawi hewani no fewi edde seeɗa tan ko fawi ko wonɗo duɗale kono ko arata ko kam temedere nde ngakki wadde ko arata janngoy ñande fof ko temedere nde ngakki hedde capanɗe jeetati tan fayi dow ko arata janngoy ko heddiɓe noon yo Allah famɓay kono denɗam turkeɓe ni ngara hannde janngo naaɗo non sikki ala Ouleye Ba waɗanen andu diine ma jarama